Haperen futa lillahi hanyet toden toseren behola de mur eguna. Kankayiri Sibidjan, tawete kudun e Medina Gounas, wini kudun e legal sifo, bani rabe, un e gale, Moussi Abdoulaye Touré. Kankayiri Sibidjan, bengeri yadu de min kalonu jidirren, an jitlo maade joni joni, ey kay, sa jokondere e Sibidjan kankayiri bimi, ma heb kalako chokluda, bani rabe, sotawika malo hangayluda, jitla ko wadde insanasyon koura, bimi, sa yitte modon perne ma poubar sani, ey kay, bani rabe tutubi tawete be Medina Gounas, e komin Medina Gounas, kankayiri Sibidjan, wundon ko Musse Amadou Tidiane, Musse Mansour Thiam, ey kay, ɓe ngaddani min kala ko cohluɗen aɗa yiɗi yonude galle ma, bimi kala lampa ka jiɗɗa, sa yettima ko suba berloma tan cooda, bimi ɗiɗo lampaji, kala couleur mo neɗɗo sohlata hen, ey sa yettima a labanta hoore ma kala ko cohluɗa, ye bandiraɓe nawa mbaɗa e suuduma walla e nder salma, ey kay, ene yaadi zamanu sanne, bandiraɓe tedduɓe, matériel plombier, kala no jiɗirɗa ina ɗon tawe, type orange ina ɗon tawe, tiwoji ina ɗon tawe, bandiraɓe, kala façon cellule mo jiɗɗa wadde e nder galle ma, ey yetto sa ari kankayir ɗo ina ɗon tawe, vernis peinture, ey kay, kala façon peinture mo jiɗa ina ɗon tawe, hay ventilateur uji omo jogui. Kankayiri Sibidjan ko woni ɗon ko he bandiraɓe gasatade, bandiraɓe liggotoɓe miniseur, mbimi son jettima oɗo kankayir, omo jogui vernis, omo jogui matériel moɗon ina ɗon tawe, kala ko cohluɗa kay ko yadata e électrique ina ɗon tawe. Bandiraɓe tedduɓe taweteɓe Madina Gounas, gasani de so tawi ko kilim jiɗɗa sodde, omo yeeye kilimaji bandam, so tawi non cohluɗa ko leɗɗe plan suji cohluɗa ar o yeyma ɗum, gasani de hay jamɗe omo jogui, mbimi an jiɗɗo maade omo yeeya jamɗe, omo yeeya ciment, an bandiraɓe ko woni oɗo place ko pompe ndiyam omo jogui, ey kay, kala façon caro mo jiɗɗa artan cuɓoɗa kala ko cohluɗa hen kay o yeyma. Bandiraɓe cohluɗo en gros wala détail, sa yettima Kankayiri Sibidjan legal sifaw ɗo galle Abdoulaye Touré, mbimi o waɗɗani jama sifaw o, an ha kay, sa yettima noon a heɓat kala ko cohluɗa, ko yetto jiya tan ɓuuri soynade, kala cohluɗo hebde mo yo jokkodir e zéra o, Moussé Amadou Tidiane Ba, aɗa wawi noddude mo oɗo numéro téléphone 77 863 40 40 au 76 863 40 40 au 70 863 40 40 jeyɗum ko Amadou Tidiane Ba, walla jokkodira e Moussé Mansour Thiam 77 593 90 94. Sa waɗi ɗum ma heɓɓe e sengo WhatsApp, bandiraɓe tedduɓe taweteɓe Medina Gounas, eko tare ɗum Kankayiri Sibidjan addani men kala ko yonnata galle, ey kay, kala ko mahata galle, ey kay, ene tawe ɗon bandam. Musidɗo teddude to gonɗa kala yettuji ya ɓuuri soynade, Kankayiri Sibidjan kala ko honaka tawat ko tiiɗa. Yo faltono gon jigu way sina ma wusel binde kocce guna, so gon jigu naftowo almudo kay ko gon jigu serenɗe mur e guna. Jiya balle sa ñemtini ɗum kisa, nana balle serenɓe mur e guna.